mo, Fa Dia, o wi naam. O wi hono anndiranmi gorko luttoowo kam ana e leydi ndi? O wi no anndirta gorko luttoowo ma ana e leydi ndi? O wi daw. So a dawi, o wi nela e leydi ndi fuu, mbiya aɗa yiɗi yaade dawol. So a wi aɗa yiɗi yaade dawol, njaha ñalla ladde faa hiira. So hiiri, Hammadi ngarta. Jamma so jenngi. So jamma jenngi, mi nelan e worɓe heewɓe suusuɓe. So mi neli e maɓɓe, so ɓe ngari, so on tawondiri ɗo tan, Hammadi, so ɓe cuusi en anndan, so ɓe cuusa du en anndan. Ka min ka mi sikkata tawe gorko luttoowo ma ana e leydi ndi, Hammadi. Haya, en njanngiino e ley taarikiiji keewɗi, nokku fof ɗo nanɗon bone immiima, ɓiɓɓe worɓe kaɓi, fuu tawa rewɓe puɗɗi. So rewɓe njaɓaay, fay gorko gooto yahata misiide. Fay gooto juuloyta misiide. Kana rewɓe njaɓa. So a hooti galle ma, debbo ma wi'ima, "Maani, aan ko cakkoɗaa maani mo njuulata misiide hannde o? Ñande fuu so a iwi ɗo, omo wara ɗo caggal ma." On gorko du hooti galle mum, debbo mum o wi, "Maani, aan ko cakkoɗaa gorko maaniijo? Ñande fuu omo wara ga enen caggal ma. Si en kawritii misiide janngo, en keɓan haaje ko wona juulde." Debbo o hokkitiri mo. Hammadi fii tubal ngal. Kuna e Deŋa, ɗum han boɗejo laamino. Beri e ñimitoongo. Kunaari timmi. Ɓe fof ɓe kawri. O wi, "Ko neldanmi on jooni de, miɗo yiɗi dawde. Allah anndi ko aduna, naafigi en ana keewi. Fay gooto pati wiya mi halfini galle am o. Mi halfinaali galle am o fay gooto. Mi iwa ɗo janngo, janngo de fade wartude, heddo oɗon kaɓa, oɗon piira. Maani mo maani, halfini kam galle muɗum o. Fay gooto mi halfinaali ɗum galle am o. On nani na?" Ɓe mbi, "Min nani." O yahi imme caay. Jama o fu yeddi e imo ana wiya, "On nani ko am boɗejo haali hannde? Ni foti ko noddiri yimɓe ɓe." E, so neɗɗo ka laamike. Baawo yimɓe ka, ko yiɗi fu ɗum noddirta yimɓe. Jama o witti. Hammadi yehi faa yotti hakkunde kori kori e kaakooli. O ñalli ɗon faa hiiri. O itti laba ngal puccu ngu. Bana yubaade ñalle ana ñaama huɗo e gawri. Faa hiiri kiikiiɗe. Jamma jenngi, jegereeji ngulli. Koyɗe pooli mbaati e leɗɗe. Wuyɓe cunaama, pobbi cuuɗiima. Sukaaɓe jokkolɓe naati e nimre. Huunde fof a yiyata e ley jamma o so wanaa gujjo e gusuuru. Hammadi waɗi bano yubaade kirke. Nde o waɗi bano yubaade kirke nde, o yaaɓi alkabeere. Hedde mo yaara seese, huunde fof ko dillata e puccu ngu. Iwde e lennguru, yaade e kaaki gatteeɗi e hoore puccu ɗi. Fay huunde fuu o ɓilti, o soomi, pati dillere makko nane. O mooyi faa o yetti caggal cuuɗi. O itti puccu makko ngu. O naanni e galle makko ana ɗum. O itti kaakol fof gonngol e ley puccu ngu. O naanni ley galle o. O haɓɓi puccu ngu bana yubaade. O naati jam jam. O wari o leli ɗo damal suudu ndu ɗo. O focci koyngal makko. Nde o focci koyngal makko nde, suka pullo baañaaru hiirti galle muɗum en faa haari. Soomi sawru muɗum, ɓoldu muɗum. Waɗi paɗe muɗum. Tarku narku faa yetti naati galle o. Faaja jam hiiri. Kora hiire jam, sago ma baarikalla. O wi an giɗa Allah. O wi wallay min maani ma maani wari jenngo maaɗa hannde. O yetti, o wi faa o naata, o fergiti koyngal Ham Boɗejo ngal. Ham Boɗejo nangi saaya makko, o wi faa o yaara caggal caggal. Ham Boɗejo immi jooɗi. O wi an giɗa Allah. O wi min Ham Boɗejo Hammadi Hampaate Yalla. O wi uhu. Aan ne aan homo? O wi wallahi min maani ni non. O wi hoɗum waddu ma e ley galle am o? O wi wallahi Hammadi kufunaaji peccaama to ley ngenndi toon ni mi waddanii ma ngeɗu maaɗa kufune kañe tuubaaji e saayaaji. Mi waddanii ma ngeɗu maaɗa. O yahata ɗum ngoni o tuuba kam ɗe duhi. Hammadi wi woowa e neldal. Ay waddu tuubam ka. Hawo wi ma ndoɗa tuubam ka a neldaɗo tuuba a hokkay joomum mi yamirali ma. O wi wallahi Hammadi mi boobu. Hammadi wi mo hay ittu tuuba ka. O itti tuuba ka. Hammadi wi mo ittu saaya ka. O itti saaya ka. Hammadi wi mo lelnu ɗon kufuna ka. O lelni ɗon kufuna ka. Hammadi wi mo haya yah. Miɗen jowta ɓe. O hortiri tergal ɓoral. Omo doga yaade o wi alhamdulillahi rabbil alamina Allah. Mi yetti Allah mi hersay. Faa ɓooyi. Suka pullo goɗɗo wari ɗon. Kañum du wari. Ana ɓorni sinaare muɗum wara ɗum woni saaya leppi. Gaɗa ko ngola. Peɗa ka daande. Yetti ana wacco goro. Ana tuugi sawru mum. Ana filki alasooje buge. On du yetti. Wi pen faaja jam heeri. Oy kora hiire jam. Sago ma baarikalla. An giɗo Allah. Min maani. O yetti o fergiti e koyngal Hammadi. O yaari caggal caggal. Hammadi nangi saaya makko ka. Hammadi wi mo an homo? O wi anni an homo? O wi min Ham Boɗejo. O wi Ham Boɗejo? O wi eyyo. O wi anni an homo? O wi min Pullo. O wi Pullo homo? O wi Pullo ni Hammadi. O wi ko ɗum waddu ma ɗo? O wi Hammadi, o wi tuubaaji kañum e saayaaji peccaama ley ngel toon. Mi waddani ma tuuba e saaya. Hammadi wi ittu tuuba ka, o itti. O wi ittu saaya ka, o itti saaya ka. Sukaaɓe fulɓe njeɗɗo ngari ɗo. Tan Saydu Hamma Digal, Hamma Sinno Hamma Digal, Alfa Hamma Digal e Malik Hamma Digal tawi anna wara. Siidi Bongel Amari. Omo waɗɗi mbaaraagu pour mbaangu kolle. Omo ɓorni dollakaaji bakaaɗi bardaaɗi hariri. Omo jaafi alasooje buge. Omo waɗi e nano makko ngo care ɗiɗi e korbooje ɗiɗi e jawsaro e baadaare. Omo waɗi kurfaanuuji harrafiya. Ɓoyraaɗi geeƴi tamoro, omo waɗi ɗum e koyɗe makko ɗe. Omo wacco goro hecco. O yetti o naati e galle o, ndimaagu ngu ana saata. Faa ngu yetti hakkunde galle o, ngu fii daande, banda yubaade nooti. Siidi Bongel Amari yetti, o jippi puccu ngu, o humti puccu Ham Boɗejo ngu. O fii ɗum sawru, puccu ngu yalti, o haɓɓi ɗum puccu makko ngu. O ñaaƴi faa o yetti suudu ndu. O wi faaja jam hiiri. O wi kora hiire jam, o wi sago ma baarikalla. O wi an giɗo Allah, o wi min Siidi Bongel Amari. O wi an Siidi Bongel Amari, o wi min tan yiɗa yiide janngo so janngo tawi ɗum walana ɗum baasi. Min woni Siidi Bongel Amari. O wi bisimilla naatu. O yetti, o fergiti e koyngal Ham Boɗejo ngal. Ham Boɗejo, o moomi koyngal muɗum ngal. O wi yalla neɗɗo woni ɗon? Ham Boɗejo nootaaki. O wi homo woni ɗo? Ham Boɗejo nootaaki. O wi an paɗɗo ɗon koyngal muɗum o, sa ittaali koyngal maɗa ngal, so mi yaaɗi ngal, ngal helan, so mi yawti ngal, ngal helan. Min woni tan yiɗa yiide janngo so janngo tawi ɗum walana ɗum baasi. Yeppu. Hey, pulaaku. So on nanii mi e jamma, May Samaari, Amari, Siinge en. Faa hannde, heddiiɓe gollude hon ɗin ɗon golleeji ana keddii ɗon. O woni Amadou, Amadou Boubacar. O woni Amadou, Hammadou Boubacary. Amadou, Amirou Boubacary. Amadou, Mamoudou Boubacary. Ɗo de yewtere mooɗon. Amadou, Mamoudou Boubacary. Amadou, Moussa Boubacary. Amadou, Issa Boubacary. May Samaari Amari Siinge, o taan Boubacary. Yaraaso. May Samaari Amari Siinge, o ɓii Salamatu Saaku. May Samaari Amari Siinge, o ɓii Mayrama Saaku, o ɓii Maatu Saaku, Hasana Saaku, Huseyni Saaku. Nan bawɗi ma. Heɓe jewtirami ɗo ɓiɓɓe pulaaku. Wona mi haalani on, wona neɗɗo kala haani yewteede. Hono Zuuzu Amadou Modibo en. Hono Abdullahi Amiri en. Ɓee ɗo sukaaɓe jokkolɓe jewtinirte sakiraaɓe. Hoddu e yewtere. Ko wonnoo ko ana heddi, heewa tan, a yiyay. Doomburu yalti wi, "Giɗo Allah yiyani kam gawri coodeteendi." Ɓe mbi, "Yaa ana galle muusuru." O wi, "Mi yaafike ndi ka. So mi ñaamay ndi, Allah heƴan kam." Fowru waɗi balɗe tati ana ndaara ko ñaamata ronki. Ndu wari ndu sori ley lekki. Fowru ndu wi, "Allah, jooni ka warwaran." Balɗe tati hannde miɗo ndaara ko ñaamanmi, mi heɓay. Caɓal iwi dow lekki ki waɗi bup e leydi. Fowru ndu soorti darii to, ndu wii, "Allah waɗi tagu ma. Warde neɗɗo law mbaawɗa, wanaa hokkude ɗum ko ñaamata." A yii minen ñeeyɓe miɗen kaala min mbii, fowru hocciino caakuru muɗum ceeli. Fowru ndu naɓi caakuru muɗum ceeli ndu to baylo. O wii, "Baylo, tafanam laɓi, mi waddaniima caakuru anni." Fowru ndu ne anndaa ceeli woni e caakuru ndu. Baylo wii, "Hay joƴƴin caakuru ma ndu." O joƴƴini, fowru wari jooɗi. Baylo o ɓami njamndi waɗi e yiite. O seeki caakuru ndu, o yaltini ɗon ceelol teewu payngol. O ɓami ceelol ngol, o watti ɗum e yiite, o holñi, o ƴakki. Fowru ƴeewi mo. O ɓami ceelol ngol kasi, o watti yiite gonngol, o ƴakki. Fowru wii, "Min ka baylo, aɗa anndi laɓi am kino wayi tafon saɗa bonnira ni ceeli am ɗi na?" Baylo wii, "Mi annda." O wii, "Laɓi am ki," o wii, "ki wela, ki metta, ki juuta, ki raɓɓiɗa, ki yaaja, ki faaɗa, laɓinti, commbinti, jambinti. Yalla aɗa waawi ki laɓi na?" "A," baylo wii fowru, "min kam mi waawaa ki laɓi." O wii, "Hey, tottam ceeli am." Maysa Maari Amare Siñi, so njettaama on taw. Ham Boɗa Jammadi, Ham Paati Yalla immi. O wii, "An giɗo Allah." O wii, "Min Siidi Boongel Amaari." "An ne an giɗo Allah?" O wii, "Min Ham Boɗa Jammadi, Ham Paati Yalla." Ham Boɗejo wii mo, "Siidi Boongel Amaari, ko ɗum ngarɗaa waɗde e galle am o hannde?" O wii, "Wallahi Hammadi, jenngo faa janngat ñande." Tawi faa jala joƴƴini gorooje 10, gorooje 100 e tumbugel. Ñande nden tasawal wala. O itti gorooje ɗe. O wii, "Dikko, bisimilla maaɗa. Bisimilla maaɗa, bisimilla maaɗa. Ko ɗum aɗa anndi?" O itti goro. O itti daago, o weddi yeeso Siidi Boongel Amaari. Hammadi yalti, jooɗii ɗo sella ɗo. Wii, "Banndo yubaade waɗee kirki, banndo yubaade waɗa kirki." O wii, "Siidi Boongel Amaari." Siidi Boongel Amaari wii, "Naam." O wii, "Tawa kam ga sella ga. Laakara heɓan koɗo hannde." A, Siidi Boongel Amaari wii mo, "Hammadi." O wii, "Naam." O wii, "Tamma laakara heɓan hoɓɓe faa heewoya." Naange fuɗi, gundaka yalti, worɓe ceediima, raayel ayni. Ñande nden kam, wanaa ladde Allah yoola mbere, wanaa fay huunde. Ɗum woni hono ko tuubakooɓe mbiyata face à face ko. Siidi Boongel Amaari yaltay faa naange fuɗi. Nde o yaltunoo nde, omo waɗɗii mbaaraagu puru cemmbaangu cegeneeji. Omo jaafi alasooji bugge. Omo weddoo ɗiɗiwal ngal dow. E ngal fella. Omo wiya, "Gundaka njaltee, hannde Ham Boɗejo Hammadi Ham Paati Yalla. O njiyan hono makko gorko." Faa ɓe ngari, ɓe pewtondiri, ɓe mbeeɗondiri juuɗe. O wii, "Dikko." O wii, "Sidibe." "Mbaɗa waale jam?" "Kodi jam waali, alhamdulillahi." Ham Boɗejo wii mo, "Dikko." O wii, "An du Sidibe." "Hammadi." "Mbaɗa waale jam?" "Kodi jam waali maaɗa?" "Alhamdulillahi, sago ma barikalla." Nde juuɗe maɓɓe ceertata nde, tawi Ham Boɗejo waɗi mo fiyande. Fiyande nde ɗojji, nde haalaali goonga. Ham Boɗejo ene jogii gaawal, kumareeje, ko'e kumareeje, ko'e pooli ene kaɓɓi e gaawal ngal. So o huncii gaawal ngal, ko'e pooli ɗi kaacan hakkunde kammu e leydi. O fii ngal e becce Bonngowel Sam, o fii ngal e becce Siidi Boongel Amaari. Ngal tawti mo to o woni to. Kaɓorgal fof ngal Ham Boɗejo Hammadi Ham Paati Yalla jogii, fof fii e Siidi Boongel Amaari, fof tawti mo to o woni to. Siidi Boongel Amaari du ɓami kaɓorgal fof ngal jogii. O waɗi Hammadi fiyande, morre ɗe caaki, curki falti. Hammadi ana darii nokkuure wootere, ana ƴakka goro, ana moosa jaleeɗe. Omo wiya Siidi Boongel Amaari, "A maayi hannde." O ɓamti silaamuuwi ndimi ki, o feeki e balawal Ham Boɗejo, ki taƴi taƴanɗe tati. O ɓamti gaawal makko, cirkiraangal kaŋŋe. O fii ngal e becce Hammadi, ngal taƴi taƴanɗe tati, ngal tawti mo to woni to. Taƴanɗe tati o, ɗum yo belnirɗe amin haala. Ngal naataali tan woni maanda haala ka. Paamon. Nden woni nde kanko Siidi Boongel Amaari, Ham Boɗejo wii mo, "Seedi." O wi naam. O wi jooni ka en joni waɗde soobuy. O wi ngaɗen. Ham boɗeejo ɓaarti ɗon jekkuure kaŋŋe. Ɗi pereeje e ɗi arɗo fof ana anndira jekkuure kaŋŋe. O ɓoyli ngal faa ngal tiiɗi. O wi Siidi, hoto njuwan maami? Siidi holli mo busal muɗum. Wi mo Hammadi, nokku fof ɗo muuyɗa fof njuwa kam. Hammadi towti ndimaagu ngu. O ɓami jekkuure nde, o soofi e busal Siidi Boyngel Amaari faa yalti ngal to busal, o yoppi ngal heen. O towti mo ƴeewa Siidi Boyngel Amaari. Ɓiɓɓe fulɓe fof ndari ƴeewde ɓe. Siidi Boyngel Amaari nanngi jekkuure nde. O felti bugewol makko, o haɓɓi jekkuure nde faa tiiɗi. O haɓɓi e lekki ana bannge makko ɗo. O fondi koyɗe puccu makko ngu. O waɗi ngu jamɗe, o sortodi e makko, o daasi ngu jeegom ngel guyji. Bugewol ngol fooɗi jekkuure nde. Jekkuure nde fitti saami to. O itti bugewol gonngol, o haɓɓi e busal makko ngal pati ƴiiƴam gaañu mo. Haay, pulaaku. Sa fondi ko ɓuri e ko ɓuri. Ko ɓuri ko tikkan sakiraaɓe. Aduna. Inna lobbo rimata ɓiɗɗo lobbo so leemol abba gamgol fuɗa e mum. Ennu muyne tewa nawaare. Sa neɗɗo hokki neɗɗo ko jeyi, waaw tan. May Samaari Amare Siinge. So neɗɗo yetti on, oɗon mbaawta jettooje, oɗon anndita jettooje, sabi on taw jettooje. Wona ñeeyɓe ɓeydan tooƴe na. Sa yetti mo fota yetteede, a tooñi. Inna lobbo rimata ɓiɗɗo lobbo so leembol abba gamgol fuɗe muɗum. Saɗa ndaarta, kana ndaarta dimo, annduɗo hoore mum, jiɗɗo hoore mum, jiɗaaɗo yimɓe, hono May Samaari Amare Siinge, jimanteeɗo ñeeyɓe, annduɗo hoore muɗum, joom hakkille hakkilante. So ñiiwa bonni ngesa neɗɗo jamma, wona nga yaagi tan na. So wona ɗum, so nga bonni nga ñalawma, fay huunde wala heen. Wallahi Allah. May Samaari Amare Siinge. Sa bonni ngesa pullo jamma, yaagi tan. So wona ɗum, so nga bonnama ñalawma, fay huunde wala heen. A ɓura kam, mi ɓurama, e haala woni, wala e golle. Ɗon Siidi Boyngel Amaari wi Muhammadi, ɓamtu jekkuure maaɗa nde. Abdourahmani Amiri, onon jewtanmi nde ɗo yewtere nana. Zuzu Amadou Modibo, oɗon kaani yewtede, oɗon kaani batede, oɗon kaani yettede, oɗon kaani hoɗanede. Ɗon Ham Boɗejo Hammadi Ham Paati Yalla ɓamti jekkuure nde. O Siidi Boyngel Amaari, Siidi Boyngel Amaari wi naam. Oy nanngu jekkuure nde, jomtoɗa juwal njuumami ngal. Siidi Boyngel Amaari nanngi jekkuure nde. O wi Hammadi, hoto njuwan mami? Hammadi holli mo ɓonndu ɓooƴe. Hoɗum woni ɓonndu ɓooƴe? Sa a limi biral neɗɗo go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom. Ɗo jeegoɓal ngal timmata ɗo, ɗo wiyetee ɓonndu ɓooƴe. Sa taway ɗon hey ɓooyre tan, a tawan ɗon wonki. O wi ngaɗa ɗo jekkuure maɗa nde, Siidi Boyngel Amaari. Siidi towtidi e mbaaraagu ngu. O donni ngu faa o fewndi Ham Boɗejo. O ɓami jekkuure nde, o sali waɗde jekkuure nde to Ham Boɗejo wi to. O suufi e busal Ham Boɗejo faa yalti o to bannge. Hammadi ƴeewi o moosi jaleeɗe. Hammadi nanngiri jekkuure nde juuɗe muɗum ɗiɗi, haɓɓa e bugewol de. O nanngu jekkuure nde, o demmi nde, o weddi nde to, nde saawi. Naatde mayre, yaltude mayre fof warde. Ɗon woni ɗo Ham Boɗejo Hammadi Ham Paati Yalla ñaaƴi faa e Siidi Boyngel Amaari. O girraajo dikko, waddu junngo ma. Siidi Boyngel Amaari waddi junngo mum. O wi, naane nde njuwan mami nde, mi wañi warude ma. O wi, so wonaa ɗum, pullo fuu ana annda so mi suufi ɗum e biral faa yalti biral daɗɗata. Nden no aan du a wañi warude kam jooni, so njuuɗa kam e busal na wana. A yomti ko njuumami ko. Moƴƴi, min du mi warataama. Sabi so worɓe timmi e leydi, neɗɗo heɓataa kirondirɗo. Ɗum saabi gorko gorworo fuu wañataa gorko gorworo. Joom ñalaande du wañataa joom ñalaande. Ka so taw ɓe ngalaa hakkillaaji tan. So ɓe ngalaa hakkillaaji noon, ɓe mbañondiran. Haasidaaku yo arsuku worɓe wiya. So wanaa ɗum, so a ŋotti yiide mo kirondirtaa ne, homo kaɓataa kasi? Walaa mo kaɓataa. Ɗo wonɓe Siidi Bongel Amaari hooti nokku mum. Ham Boɗejo jaɓaali warde mo, kanko to jaɓaali warde Ham Boɗejo. Ɓe tappondiri juuɗe, ɓe ɓuccondiri. Homo fof wi mi accii ma, yalla miɗo heɓa kirondirɗo janngo. Faa hannde ɓiɓɓe fulɓe hirooɓe na keddi, sakiraaɓe. Amadou Boubacary. Amadou Hammadou Boubacary. Hammadou Boubacary. Amadou Amirou Boubacary. Amadou Mamoudou Boubacary. Amadou Moussa Boubacary. Amadou Issa Boubacary. Taan Boubacary Yaraso, nan bawɗi maaɗa. Taan Salamata Sako, Salamatu Sako, nan bawɗi maaɗa. Taan Mayrama Sako, taan Maadou Sako, Hasana Sako, Huseyni Sako. Taan Sako Tahiru, nan bawɗi maaɗa. Zuzu Amadou Modibo, nan bawɗi maaɗa. Tongoga Modibo. Hammadou Modibo, Saalu Modibo, nan bawɗi maaɗa. Galle o fuu, fay e gooto walaa mo min accata e rimdaaɓe ɓe. Sabi sa naati galle mon o Zuzu, a tawan ton Bureyma Amadou Modibo en, Hamidou Amadou Modibo en, Mariama Amadou Modibo en, Anta Amadou Modibo en. Abdullahi Amadou Modibo en, Bakour Amadou Modibo en, Salamatu Amadou Modibo en. Heewa galle ana weli. Sabi mi haalani on, walaa fof ko ɓuri nanngu ɗum welde. Walaa fof ko ɗum ɓuri ɗum welde so wanaa dara fa mi ɓeydani. A tawan toon Hindatu Amadou Modibo en. A tawan toon Ɗahiru Amadou Modibo en. Hey, kasin aydan, so a naati galle Abdullahi Amiri en o, a wiyan o galle ɓuri fuu welde kasi. Giɗaaɗo Amiri, Sawaju Amiri, Mamudu Amiri, Ƴewɗo Amiri, Bintal Amiri, Rahmata Amiri. Anatu Amiri, Mariama Amiri, Anta Amiri, Jenaba Amiri. Nan bawɗi pulaaku. Ha. Ɗo wiyetee Ndoondo. Hoyɗi bone. Hoyɗanaama bone. Fini beete ɓami bone waɗi e njiiba mum. Fadde jam heɓeede. Njiiba yurata, bone yuppotaako. Ɓe mbi Hamidi sele bone. Hamidi wi bone sele welde. Ɗo yo bawɗi Hamidi Hamman Kulle Moussa Jimmo Toggo Maayo. Ñiiri tiw. Jaka heɓii ko fillitoo e ɓiɓɓe pulaagu. Ana waawi wiide mo tawi wallahi Niger ana weli. Hey, fulɓe ana keddii de. E pullo nana ko may samari amari singi e ngolli koode tikka. Wiye ko saabi min kaali wana de. Kana mi mooro ko bandam moori, kana tawi cukuli men ana poti de, banndiraaɓe. Dimaɗi. Pucci ndogata.